Haray Petit Sage ko mi vidéo ko waɗɗa kon. Mi waawa mi heɗaaki mo. Sabu tun taw ko waɗɗa numéro ji clientèle an kon ko ɗum taw mi woni arde mi weltanuma. Mi anndine noon a ɓurala wonde sage, ma waawgo yewtere sagesse. Ko woni mi jaɓata wasere neɗi. Mi menasata goɗɗo, mi memata goɗɗo uttere. Mi jamais mi watta ɗum. Parce que miɗo anndi ko wiyete sariya kon. E kono noon sa yawi kilan dey hunduko an kon, ko poɗɗitete ɗum noon, sikke o ala. Ɗum mi accanta ɗum goɗɗo. Tentinimo teeɗi ke ɗaɓɓere an nden. Mi ñaama yon tigi. Hare vraiment mi yi vidéo on, kono no fanɗi. A watte vidéo o parti ɗa. Parce que vidéo am min mi fuɗɗimo miɗo moosi. Ko welo welo mi fuɗɗori. Mi yelani ndaroɓe lam ɓen fof jam e kisiye kadi. Parce que non on annda ko firi jam e kisiye. Ko ɗum waɗi, on ala famde piiji. Haray vidéo hum premier on, ko on kattiranta lan. Takka ko kirɗi e mum waɗa, jama on yiya place on. E mi weltike kadi vidéo on heɓi 386 000 vues. Hay ɓe otoje no arde ha ɗo, kono min gaynal taw nawde piiji ɗi. E haray mi faami hen ko ya joganino lan ko jakka. Ko mi andintamo tun, e min mi wi'amo, mi waɗamo, mi woñanamo, mi hibbanamo. Wona min sali o waɗa vitre je on magasin, ma étagère je on magasin. Min mi fewjinaka ɗum. E min mi anda hay ko ɗum o gollata. Si o sikki wondema ko min salaninomo gollugol ɗon, ko sabu on heeno ɗon, ngun ngayngu ɗon, o woliranimi no wolirallan ɗon. Awa yo andu min mi anda fi. Mi tawa kay fewjore fi ɗum. Na min ɗaɓɓi gollowo. Aray min ko goɗɗo golli magasin. Tafi mo ha o ɓendi. O wi giɗo, go arɗo naade maaki ton golle. Ko fo non. Si tawi goɗɗum no ton, ko ɓen ton hollata, mi yandi ala ɓe, ala ɓe. Ko jam wondi lan e pullo. Haray ko ɗum bandira, no yirɗo ndi piiji ɓawo ɗo, nin ɗo fof Sierra Leone fokkiti. Makiti mo 16 millions, sonnajo commande Ali Fatima, mana mana comme ça la. Ko ko sutiɗon ɗo fof, ko ambalete ɗum joni, ambarke e otoje kikiɗe ɗo, yaha Conakry, wa Conakry, hewte Sierra Leone. Jango ko Bissau, gasa wona ɗum ma ɓuri yarata leydi Bissau. Haray mura ndun no fokkiti bandira. No wodi ko wali ɗo kon yaade Amérique. Fof no ɗaɓɓude sabuji no piiji ɗi yara. Haray ɗum wona min. Goɗɗo kadi si sikki ɗo sabu ko aro ton mettino la ɓernde mi poɗɗita on, ɗum waɗay kata e an. Ma ɗum kala e arsiki an, ma ɗum haɗay mi heɓa goɗɗum. Ma goɗɗo mankay la respect, manka respect, même si tu es qui. A taway lan ɗon. Gonga noon pay kume wonno banankoro nodda o inni agi ɗo, oɗo andama fewndo wonno ɗen benko. Min hay mawɗo, sa manki la respect, je réagis. Ça c'est clair. Mo sikki ɗo o memminay fondo an, ko kon poɗɗitata ɗo, ɗuytelan arsike, bonnay muy ban an, waɗa a trompike. Ko soɓe an on min jonnata arsike. Ni ni miɗo mari 10 ñamoɓe, sa fijiri ɗaɓɓerande mi ñamete. Mi ñamete. Miɗo wondi e 10 ñamoɓe, hara miɗo tawa ñamoɓe itta koje soƴƴa yirto. Ɗum ko direct kadi. Fijirila ɗaɓɓere nden. Subhanallah. Haray ko ɗum bandiraɓe, ko ngayngu, ko jogani woɓɓe. O hibbi e hoore am min. Ɓayru o nani wonde giɗo fulɓe no arde ka place ɗon. E o ƴetti ɗum o wanji an. E min kadi mi accali. Ay, mi wata accude ɗum. Mi yotti. Mi yotti. Haray noon saji ko wattu vidéo. A watta e vidéo petit. Ɗa. On parti magasin on ko mi holli ɗon miɗo moosa, hein? Sifa ka ko pottal woni doole waɗi kon, hein? Ma ɗum needi Fuuta. On parti ɗon ƴettantala waɗa vidéo. Wenga. Aray vraiment haray kadi e moƴƴintini. Ko on walla pijani. Kala wiwɗo ko o wonowo ka réseau ɗo, giɗo an o waɗa e vidéo ji, o holla business an. C'est ça. Ko Fuuta ɗo mi woni. Onon kadi yaltuɓe ɓe fof ko ɗi piiji ɗo waɗon commanda. Ñaamo. Kala ka wonirɗo. Ko ɗum woni tigi tigi o. Ila ɗo nabi yeeso. Ko giɗo an ko waɗowo ɗum. Sa waɗata ɗum wona giɗo an hande jam. Ala mo ñamata ndobbo. Ala, Ojos, Ñamaku, Condi Kaccu, Ñamaku Leydi, Kaña Fuuta, e Takumen, e Ɓowro, e Ɗaɗi Googo, e Kornen, e Waɗayya. An sa soodanta lan ɗum wonaa giɗo an. Se fotti sa faalata hiwro lan. Ka gaño an ɓaleejo, c'est tout. An a ronki argol ɗo sooda hay 1 kilo hum. Wallito mi sutena mi an ka gaño an min se fotti sa faala ta seeka yitere. Ndaaru to mi feƴƴa. Mi ñawlaaki ma hannde ni janngo. Giɗo an hannde kadi ko wallo lan ɗum ɗo. Soodoowo ɗum ɗo wallitotooɗo lan hannde sifa Beauté Plus. Mi alaa giɗo ka réseaux sociaux hewti Beauté Plus. Voilà. Giɗo e menen waɗooɓe vidéo ɓen fof ko Beauté woni giɗo an on. Yiɗinmi, yiɗaninmi, faalanami, wallinmi. Mo waɗata ɗum ko gaño an ɓaleejo. On waatami créa ko wiyetee buzz. Magasin an on annde. Ƴetton on buzz an profit on, wata wonde. Ronkon takkude fi an on ɗon. Takkay! Ma mi haalanan ko yiɗa nande on fof non. An fa kudu kan, an mi taw mi watama jaɓaade. Mi bloquima ka page an, mi bloquima ka compte an. Mi bloquima ka Facebook, mi yiyata ko watta, la'i fu. Aray.